fedde heblo sukaɓe Afrique takkusan yoni to mulli fulɓe sabu woyndu sabu juutinkoɓe Dar Salam nduyeɓe garage jamweli ko on waktu yoni ha toon to kaye mango ina jeeya gardidi kabaruji men e nder leydi Mauritanie AFCF ko fedde daranide hakkeji rewɓe nder leydi Mauritanie ɓe jalti ñande asende to legal Tabrak Zeyna e wiide mabɓe yo darto ɗin ɗon janguji kantoriɗi baɗeteɗi e sukaɓe rewɓe to leydi Sénégal fuɗɗima tawi kay ko kawguel BFM e nder leydi ndi tawa kay koye ñalawma hande o sappo temedere e capanɗe jeeɗiɗi e jeetati ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e ɗiɗo ko kamen goni dartoɓe guel ɗon kawguel to leydi Mali F5 RFP kamɓene ɓe kolliri ɓe jadani e ɓen ɗon koninkoɓe ittunoɓe laamu Ibrahima Boubacar Keita tuma kayne mbi ina keddo e gardigu leydi Mali fodde hitande e lebbi 6 kumpital e nder dunde Afrique manja ha to leydi Côte d'Ivoire Burkina Faso RDC kamen leydi Gabon taw jaadaten koye bandi men debbo Bano Sara kumpital caggal dunde Afrique kabaruji dottaɗi ma en jaa to dunde Europe Asie ha toon to dowlaji dentuɗi Amérique bisimilla moon e kettugol joni piren pacciren. وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. batake jam gondaɗo hono kumba yaron Allah to Belgique ko baɗuma duttiɗo ko kañuma yettiniɗo wulango Ibrahima yaron Allah to Belgique Binta yaron Allah to Paris ɓeɗo fof ko baɗiraɓe duttiɗo Aïché So ko joom suudu duttiɗo on Ramata So ko joom suudu Ramata Sall ko joom suudu dittuɗo on Duksa Sall ko ɓi duttiɗo tawateɓe to Gorulakam eɓe pacca sunare mabɓe faade dendagal bandiraɓe e kureji kala to Gorulaknaɓe e ko taari ɗum kala ustare kaw mabɓe hen banggue joom galle mabɓe hen banggue bam mabɓe hen banggue biyetenoɗo Amadou Mamadou Sall o rutti koto Gorulakam eɓe dutta duwawuji mabɓe kadi faade dendagal bandiraɓe musidɓe tedduɓe arnoɓe yettinde duwawuji men e noddunoɓe téléphone aji ha e dunoɓe nder réseau sociaux ji kala eɓe mbi on yo Allah windan on baraji so windi kadi oto mamtu allahumma amina. tinne kadi kala tinɓe yo tintinɓe tinano e gardugol ceerno Makki Muntaga Tall e ceerno Seydou Nourou Tall imam Juma Cheikh Omarul Foutiyou Tall mo Dakar eɓe jogui beelema mo ala to haaɗi habrude e tintinde dendagal bandiraɓe julɓe ha tengti e fuutankoɓe wonde eɓe udditi école aji ɗiɗi garduɗi jaaduɗi e jamanu ɗi hinde Dar moderne de l'excellence Bounnour Dar moderne de l'excellence Bounnour El Hadji Seydou Nourou Tall ko école aji bilingue woni to français e araba to jangete ko école aji jaaduɗi e internat mum woni ñamde e yarde e safruji sukaɓeɓe kala ko toon tawata ɗumen Dar moderne Bounnour ko école aji gollotoɗi e leyɗele dowluɗe leyɗele mawɗe no feewi ko wayno leydi turque
dar moderne Bunnura ko école aji ganduɗa hoore maɗa jabbotoɗi sukaɓe yaroɓe duuɓi 5 ha yetti duuɓi 12 woni fandare école aji ɗi ko kala suka janggo e majji wona debbo wona gorko e nder duuɓi 3 tawa jomum reni ɓurana hano hannirta ni dar moderne Bunnura El Hadji Saydou Nourou Talla ko école aji kadi holto suka o heɓata jomum watta jangguinede anglais yiyadene hen kadi informatique dar moderne Bunnura eɓe gandina dendagal bandiraɓe wonde école aji ɗi puɗɗima uddiddugol mum guila ñande 9 lewru septembre gonɗen du dar moderne Bunnura ko école aji jaaduɗi e sunna nulaɗo men sallllahu alayhi wa sallam saabu ko école aji so sukaɓe rewɓe janggata banggue sukaɓe worɓe kadi école mumen ko banggue so tawi ko dar moderne Bunnura sukaɓe worɓe on tawate tigui koto cité Sonatel 1 numéro 18 to Ouest Foire so tawi ko école dar Bunnura sukaɓe rewɓe ne tawe to Liberté 3 Dakar villa 1778 dendagal kadi bandiraɓe kala jiɗɗo hebde ɗo ko ɓuuri labde wat feere keɓa ɗiɗo numéro uji nodda ɗiɗo numéro uji mbaɗa 78 292 68 76 walla mbaɗa 77 912 27 15 walla mbaɗa 77 290 97 49 walla kadi mbaɗa 77 638 31 78 aɗa wawi kadi wadde 78 149 44 31 walla mbaɗa 77 383 94 94 kala nodduɗo ɗiɗo numéro uji ma heɓɗo ko ɓuuri yaaje ko ɓuuri lerde bandiraɓe musidɓe tedduɓe mbaɗen dando faade daru moderne de l' excellence Bunnura kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle moon hettiyankoɓe weltare ɓiɓe fulɓe andu diine maɗa kumpital e ɗemgal pulaar ñalamo ko amde altine ina hawra 14 lewru silto septembre hitandu ujunnaje 220 no mbirunoɗen gardiɗi kabruji ɗi puɗɗortoɗen koye nder leydi Mauritanie AFCF taw ko fedde rewɓe joomen galleji daraniɓe hakkeji rewɓe e nder leydi Mauritanie ɓe jalti ñande asetare nde to leegal Tavrak Zeyna e nder hen tan ɓe kolleri yo darto taw kay kollinɗon janguji kantoriɗi baɗeteɗi e sukaɓe rewɓe neɗɗo yana e suka debbo rutto kadi mbara ɗumen ɓe kolleri hen mette mabɓe ɓe erima tawa kay ko laamu leydi Mauritanie tawa ko horejo leydi ndi Mouhamadou Ould Cheikh Al Ghazouani nde wattata hakkille mum e ɗeɗo gueɗe beele kay wawa safrude ɗum ko ɓuuri yawde yaccade ɓe kolleri rewɓe poti ko renede teddine korme dokke hakkeji mumen ha timma taw ko société biyeteɗo Alpha Sing kamɓene ɓe nanodiri e laamu leydi Mauritanie maade ɗum ɗon ko pont uji fodde pont uji 10 e nder Nouakchott wuuro lamorgo leydi Mauritanie taw ko ascenseur ɗin ɗon pont uji taw kay otoji ne mbawi rewde dow goɗɗi ɗi ndewa less beele kay wawde ngardinde Nouakchott wuuro lamorgo leydi ndi tawa noon kadi ɓe nanodirino kay ɓe cifodirino e ngal ɗo nanodiral guila kay e laamu mo gila kay e laamu Mohamed Ould Abdoul Aziz taw noon ɗum ɗon ko ñamande wonno ñamande fodde kay milliard uji 6 e halis uguiya limore hinne nde ko ɗum ɗon tigui ɓe nanodirno beele wawde fewnude carrefour pont goto taw ɗum ɗon noon waɗateno ko toon to carrefour Madrid laamu joni ngu noon ƴewtidima tawi kay on ɗon halis moɓe ponno fewnirde pont goto ina wawi fewnude fodde pont uji 10 e nder Nouakchott wuuro lamorgo leydi Mauritanie
Sidi Ahmed Wul Mohammed ko jagorɗo ko fati diƴƴe nder leydi Mauritanie o jooɗodima e fedde SNDE taw kay ko fedde toppitinde ko fati diƴƴe nder leydi Mauritanie kanko jagorɗo o holliti tan fedde SNDE yo tinno tigui no fewi beele kay ko wayni ina wasa wattude so Nouakchott wuuro lamorgo leydi Mauritanie jooɗade fodde balɗe ɗiɗi taw ala ndiyam e wiide makko de ɗum ɗon ko hunde hulɓinide hawnide no fewi te kadi ko hunde musde ɗum noon yooɓe mbattu hakkillaji mabɓe beele kay ko ɓenni ko wawa wonandeɓe windande e ko fayi arde to wuuro Ayoune lamorgo diwan Hodel Garbi toon kadi teska toon ko coupuraji courant ɗum ɗon ko gila kay ñande aljumare ɓennude nde ɗum ɗon noon addi caɗele hoɗɓe toon ɓe kolleri on ɗon coupure courant nde ari kay koye saaha gulɗo no fewi to banggue Oudourou koye nder hen oɗo saha joni ɓe namdoto ko laamu ngu safranɓe ɗen ɗon caɗele ko ɓuuri yawde yaccade to nokku tamajor guindi leydi Mauritanie kamɓene ɓe jaltini kayit hollirde maɓe mbatta taw ko concours sous-officier ji pilote kam ha joni e soldat ji to banggue marin kala noon jiɗɗo jeeyede hen yo yataw ko wona Mauritanie najo kadi o jogo ko wiyete baccalauréat kadi taw duuɓi makko ɓennani jottaki duuɓi 25 Sahara Média holliri to mukata biyeteɗo barkewol yimɓe nayyo mbasi pittali mumen taw kay koye yolayru jeeyowoɓɓe ɓen ɗon ko majjuɓe ha oɗo saaha joni ina jiile cuwaka taw yitede sen gummima leydi Mauritanie paaɗen koto leydi Sénégal no mbirunoɗen gardidi kabaruji ɗi koye ñalde altinare hannde nde kawguel BFM fuɗɗi e nder leydi Sénégal jagorɗo ko fati e jangde gendidi hono Amadou Talla o waɗi jillu yoga kay e nokkuji e centre uji to brevet o waɗate ɗo koye nder hen tan kanko jagorɗo wawi kay wasiyade ɓen ɗon janggoɓe ha e jangguinoɓe nde mbawata kay oɗo saha joni ɗoftade ɗen ɗon kuule tawa kay ko nokkuji kalfinaɗi ko fate safara lelni beele tan ɓen ɗon sukaɓe ene mbawa dadde e on raafi coronavirus e nder hen tawa ko ɓen ɗon daroɓe to banggue nguel ɗon kawguel BFM e nder guendi Sénégal maɓe gon 1,78 ujunere 1,990 e yimɓe ɗiɗo ko ɓen ɗon goni dartoɓe guel ɗon kawguel hedde fodde wonde ko ina wona 101 ujunere e 350 ɓen ɗon ko rewɓe e nder 100 nde ƴettuɗa kala 90 e jeegomo 90 piccal 62 ko rewɓe ujunnaje 777 temedde jeegom e 39 ɓen ɗon ko worɓe ma centre uji goɗɗi kadi mbawa kay udditede toon to leydi Gambie e toon to Jidda ha joni e nder leydi Sénégal l'organisation pour la mise en valeur des fleuves du Sénégal ko fedde woni OMVS taw kay ko fedde rendinde leydi kufde maayo Sénégal kamɓene de ɓe kolliri e oɗo saaha joni eɓe jogui kulhuli no fewi saabu kay e ɓeydugol gonɗon maayo Sénégal e oɗo saaha joni e wiide mabɓe e ɗiɗo toɓɓoli garɗi hikka de caabima ha maayo ngo ɓeydima no fewi ha tengti e nokkuji toon to diwan mo Matam kam e toon to wiyete Bakel to weki muɗum ɓeydima ha fodde métre uji 6 koye nder hen tan e oɗo saaha joni ɓe jertina ɓen ɗon hoɗɓe e ɗin ɗon diwnuji dande maayo ɗe nde mbattat hakkillaji no fewi ɓen yeeyoɓe tawa kay ko huuɗo ɗaynowo ɓen ɗon de oɗo saaha joni ina teska kewgol mumen no fewi e nder leydi Sénégal ha tengti e diwan biyeteɗo Mbour daɗiɓe tawa kay ko leydi ndi ñande jamma 12 ina joofi 13 lewru gonɗen ndu ɓe jaggui fodde 330 kilogramme tawa kay ko kon ɗon huuɗo bonko ɗaynowo wiyete ko chanvre en jeeyen ɗum ɗon waɗi koto wiyete Nianinga hakkude muɗum e Mbour tawi kay ɓen ɗon ummi ko hedde diwan mo Casamance kamɓe noon e tuma kay nde ɓe potti e ɓen ɗon duwañeɓe ɓe mbawino kay nadde soyde soko dogde kono tan ɗum ɗon dandaniɓe caggal muɗum ɓen ɗon duwañeɓe mbawi tebtade ɓe tawi kay ko adi ɗum duwagne mo Thiés jaggui fodde 420 kilogramme e kon ɗon huuɗo ɗaynowo wiyete ko savre en jeeyen
on ɗon bitteɗo Oro Basera Marisa Falka ko on ɗon ko wat buniyanke almanajo o jaggama ɗum ɗon ko ñalawma hanki o to AIBD woni bowal taw kay ko laaɗe diwoje ngal Blaise Diagne tawi noon o ummi koto leydi Guinée kanko o noon o rewi e leyɗe goɗɗe ko adi nde o mara e nder leydi Sénégal taw kay koye nder dunde Afrique ko wayno Tanzanie e leydi Gambie o yinno yaade ko toon to leydi Kenya o jagguirako fo taw kay ko carte de pilote to leydi wiyetendi Vietnam tawi kadi kanko on ɗon Bad Bonijo o ko baɗanoɗo mandat d'arrêt woni tan mandat d'arrêt international kala to yiya yo jagge ko duuɓi 3 o yarate omo jeeno e ɓen ɗon waɗoɓe janguji toon to leydi wiyetendi Syrie ha joni e nder leydi Sénégal ko fati e rafi coronavirus e ñalawma hande o hono no holliri jagorɗo kalfinaɗo ko fati e cellal gendidi Abdoulaye Diouf Sarr e nder 652 ɓen ɗon sikkanoɓe ne gondi e rafi coronavirus caggal kay nde ɓe mbaɗa test nogas e jeegomo ko kamen tawa ina gondi e rafi o e ñalawma hande o ina qime ha 3,5 e nder temedere koye nder hen tan tawde ko ɓen ɗon yitaɓe hande ɓe hen jeynayo ko kan contact suivi woni raɓaɓe to banggue jokkodiral so tawi ko 15 ɓe ko cas communautaire woni heɓɓe ɗum tawa hay goto anda dabɗo ɗumen ɓen hen ɗiɗo ko toon to Louga to wiyete Sacré-Cœur kañum jogui ko ɗiɗo Saint-Louis jogui ko ɗiɗo to wiyete Saraya jogui ko ɗiɗo Colobane goto Fass goto Kaolack ko goto Khombol ko goto Mbour goto Mermoz Mékhé jogui ko goto Mermoz ko goto e toon to wiyete Nord Foire goto kam e Ouakam jogui ko goto e ñalawma hande o toggude hanki faade hande hay goto wasani fitande mum e nder ɓen ɗon wondunoɓe rafi coronavirus 32 ina tawe to banggue réanimation woni ko ma ballite to banggue fofado e nder ɓe cellano ɓe 40 e tato kepti cellal mumen gila rafi coronavirus naati leydi Sénégal faade ñalde hande nde 14 ujunere e 300 yimɓe jeegomo woni wonduɓe rafi coronavirus 219 e jeeɗiɗo ko wasi fittandu muɗum ujunnaje 10,560 kepti cellal mumen ujunnaje 3,449 ko ɓen ɗon keddi e safara yoɗo saha joni kettoto ɗon ko kabaruji weltare ɓiɓɓe fulɓe F5 RFP kamɓene ɓe kolliri ɓe jadani tawa kay koye comité national pour la salut des peuples woni ɓen ɗon honiyankoɓe fello ittunoɓe laamu on ɗon biyeteneɗo Ibrahima Boubacar Keita kamɓe follunoɓe laamu Ibrahima Boubacar Keita caggal kay kaldigal hakkude mabɓe e pelle tawa kay ko pelle politique e nder leydi Mali e M5 RFP kam ha joni e société civile en ɓe nanuɓe kamɓe noon ɓe kolliri oɗo saha joni ko kamɓe gardoto leydi Mali fodde hitande e lebbi 6 woni tan lebbi 18 tawa ko kamɓe gardi leydi Mali koye nder hen tan M5 RFP holliri yadani e mabɓe ndin ɗon mbaadi ɓe kolliri yoɓen pamde so oɗo saha joni so tawi kay jiiɗi ko deyre e jaam e nder leydi Mali yo jatiri caggal e ngal ɗon pellital te kadi ko kamɓe oto ɓe jejjid ko kamɓe cippuno ko kamɓe piyano naggano ko kamɓe ni mbarano ha ɓen ɗon mbawi kay ha mbawi dañde to banggue newoya ittude on ɗon gonnoɗo hoorejo leydi ndi woni Ibrahima Boubacar Keita peeje beele yaltinde leydi Mali e fekkuru to banggue jangde tawa ko ɓen ɗon wiyeteɓe CNSP woni tan comité national pour la salut des peuples woni follunoɓe laamu Ibrahima Boubacar Keita kamɓene ɓe jooɗodinoma e syndicat ji jangguinoɓe ɓe e nder hen tan ɓe mbawi kay dañjude to banggue ha joni masalahaji beele kay jangde leydi ndi ina jokka hitande ujunnaje 2019 hitande ujunnaje 2020 hono no holliri jagorɗo jangde towde e witto gandal wonde ɓen ɗon tawa kay ko waɗoɓe examen ɓen ɗon ma puɗɗo e ñalawma altinare hande nde
e nder leydi Mali kala so tawi noon ko ɓen yilotoɓe baccalauréat ɗum ɗon fuɗɗoto ko ñande 6 octobre ha 22 mayru waɗoɓe IFM ɓen ɗon ko ñande 5 lewru octobre ha ñande 25 mayru taw ko CAP ko ñande 26 lewru octobre ha 29 BT fuɗɗoto ko ñande 9 lewru novembre ha 12 mayru e nder hitande nde ɗo nde gonɗen ɗum ɗon noon ari ko caggal kay nde ɓe mbawi joɗodade e ɓen ɗon tawa ko ɓen ɗon dadiɓe folluɓe laamu Ibrahima Boubacar Keita kamɓe ɓen ɗon jangguinoɓe noon ko adi ɗum taw ɓe dañjino taw ko jolle kewɗe hakkude mabɓe e laamu ɓennugu ngu woni laamu Ibrahima Boubacar Keita koye nder hen tan tawa kay kamɓe oɗo saha joni koɓe ɓuuri wawde namdade ko ngal ɗon kuulal 15 octobre 2016 nde wawata sinede sen gummima leydi Mali jaɓɓotoɗen ko banimen debbo Bano Sar Côte d'Ivoire Burkina Faso RDC kam e leydi Gabon. Robino kaburuji keddetunde Afrique Côte d'Ivoire ko fati 3e mandat ɓiɓɓe leydi Côte d'Ivoire e subaka hande o sanga 8 heures ɓe jippima e nder leeɗe ha tengti e leeɗe kewɗe to ɓe mbiyata yoppungo ɓe mbaɗi kay tawi ɓe mbaɗi ko taaɓi kamɓe e balisaji e fonoji ɓe juppi ɗum ɓe juppi ɗum e dow laabi beele kay wawde hadde yangara e nder wuuro ngo so duppude ɗum e nder on manifestation hollideɓe kay wonde ɓe jadani e 3e mandat wonde yo Alassane Ouattara waɗa 3e mandat ɓe duppi hen bis goto tawi ko bis société transport abidjanaise Burkina Faso ko ina wona 70 élèves taw ko fonctionnaire to école nationale administration magistrature ko kañum en kay déserté oɗo saaha moɓe gonno e formation militaire to kan Kézin Koulibaly tawateɗo to Bobo Dioulosou tawi woni sababu o ko oɗo broso Covid 19 caggal nde ɓe ƴewtinda tawa ɓe gondi e rafi coronavirus kamɓe élevage ɗin noon eɓe tolno yo ko ina wona temedere e 90 e jeena e jiita ina gondi e on brosse biyeteɗo Covid 19 walla mbiyen coronavirus république démocratique Congo no daali wirno e kabaruji kikkiɗe hanki 50 neɗɗo tawi ko asannoɓe kanŋe taw ko aso adantewo wasɓe pittali men tawi saabi ɗum ko hawrude ɓe min taw ko min kanŋe moɓe cinñodirno e ɓiɓɓe chinoise to banggue funnague république démocratique Congo république démocratique Congo ɓe puɗɗima yittude yoga e mabɓe tawi ko dimanche hanki o gasnirten roɓɓinde kabaruji men keddetude Afrique ko leydi Gabon ko gorko jarateɗo e duuɓi 43 tawi ko biyeteɗo Patrick Akouaraga ko on nanga tawi nanguima ko agent officier central kaɓotoɗo ko fati e drogue toon to tawi ko nanga toon to banggue rewo wuuro lamorgo ngo woni Libreville Gabon tawi o nanguira kay omo jogui 1725 won ujunere temedde jeeɗiɗi e nogas e joyyi tawi ko balo taw ko résine mo cannabis ha hande e nder Gabon tawi ko ɗon gastirten roɓinde kabaruji men keddedunde Afrique ko fate jatingol faggude caggal tawi saabi ɗum ko on brosse Covid 19 total Gabon holliti wonde kay siti ko ina wona 5 e nayi temedde e nder temedere woni 54% e ɗiɗo lebbi jeegom kadi tawi kay ko oɗo rafi coronavirus diñide e windere nde so tawi qimama e haalis ko ma woni 112 milliards francs CFA so tawi ko dollar ko 167 millions dollar gasi ha laaɓi ko tongunen e roɓinde kabaruji keddeɗunde Afrique bano Mamadou Sarr ɗo e makko shot faade weltare ɓiɓɓe fulɓe jarama bano Mamadou Sarr so tawi kay kono dande nde tekkiri ni waɗi noon ko ɗoygol saabu kay komin jooɗi e nder jonde kabaruji e ɗemgal pular ko mi findinima fodde laabi 6 kanko uddi kumpital e nder dunde Afrique to dowlaji Europe to leydi Belarus toon de taw kay ko ɓen ɗon seppoji ina jokki toon ha joni gam kay wasde yadudeɓe e ɗin ɗon sumgoji bannoɗi toon ha ni to banggue jaltude muɗum woni yidde ɓen ɗon seppoɓe noon ko hoorejo leydi ndi yo ummo e gardigo ñalde hande nde kanko hoorejo leydi ndi omo foti yaade jillu toon to leydi Russie gam ñagade hoorejo leydi Russie woni Putin nde wallatamo e oɗo saaha joni no jaam artiri e nder leydi makko leydi Italie ko hande sukaɓe ɓe duttoto e cuuɗi janguirɗi ɗi caggal kay nde ɓe jooɗi fodde lebbi kewɗi ɓe janggani taw woni sababu mum ko rafi coronavirus e wiide mabɓe oɗo saaha joni ɓe ƴetti hen peeje kewɗe beele tan ɓen ɗon ina mbawa hisde e rafi coronavirus Israel laamu ngu yamiri nde yimɓe ɓe joncoto keddoto e galleji mumen confinement total ko fodde
jonte tati saabi ɗum noon ko wempejere ɗimmere wonande rafi coronavirus. fedde OMS organisation mondiale de la santé ko fedde winderiyankore daranide ko fate cellalade kamɓene e nder ñalde hannde nde ɓe kulliri to banggue mayɗele e rafi coronavirus. ɗum ɗon de ina fayi ɓeydade e nder dunde Afrique e wiide mabɓe ɗum ɗon ma mus no fewi e lewru octobre kame novembre e nder ndeɗo hitande tawa kay koye nder dunde Europe. to dowlaji dentuɗi Amérique ko to gaynirten caggal cumuji musɗi toon to état biyeteɗo Californie to Donald Trump hoorejo leydi ndi o yillima toon e ñalawma hannde o ngam kay ƴewde holno nden ɗon bonande tolni fodde capanɗe tato neɗɗo ko kamen mbasi pitale mumen e ɗin ɗon cumuji bannoɗi toon to état biyeteɗo Californie. bandiraɓe silaɓe musidɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓe fulɓe andu diine ma gasi ha laaɓi ko tongunoɗen kumpitale ɗemgal pulare kikiɗa hande o e yesso haalirde he ko musidɗo moon Amadou Alassane Dia kedde kumpital e nder dunde Afrique ko bandi men debbo Bano Mamadou Sarr min dokkatonadi ko ñalawma janggo so hawri welede Allah yo Allah rokki en hirde jaam on jarama.